weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gudduɗe matam magama ko on takkusan yoni ha toon to jowole wondude e ɗal haya ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal ma en jaɓɓo ceerno djiby diang to leydi italie angleterre allemagne ma en jaɓɓo ceerno gueladio sow musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde nogas eɗen gonde e mawde capantati mboy hitande ujunnaji 2017 puɗɗortuɗen kabaruji men ko toon to leydi sénégal ko fate ñalngol 19 jogorde yubbinede ñande asede aleta ma en jaɓɓo ceerno ma en jaɓɓo ceerno djiby diang haalanen ko fate ɗeɗon pottitte. aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ceerno Saydou Ba salmitama juurama ko noonne kadi en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma no mbiruɗa ni ko noon tigui ɗo e nder leydi sénégal ko yowiti e 19e journée ligue 1 sénégalaise ma fettu tigui oɗo week-end aset capantati e goho nduɗo lewru ndu gonɗen toon to dingueral Aliou Sito Diatta to Ziguinchor to ma Casa Sport mo Ziguinchor huccodir e génération foot ɗum noon wona so tawi 17 heures yoni ha joni so tawi 17 heures yoni to dingueral Albouri Ndiaye toon to Louga to ma Jambour mo Louga huccodir toon e union sportif mo Wokam altine 2 lewru avril e hitande gonɗen nde so 16 heures yoni toon to dingueral Léopold Sédar Senghor ma ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Jaraaf mo Dakar huccodir toon e Mbour Petite Côte so tawi 18 heures yoni ha joni to dingueral Léopold Sédar Senghor ma Ñaari Tari huccodir toon e ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Tinguédji FC toon to Saint-Louis to so 16 heures 30 yoni to stade Mawade Wade ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Linguére mo Saint-Louis ma huccodir toon e Jambar mo Saly ko wona ɗum ko so tawi 18 heures yoni toon to dingueral Caroline Faye to Mbour to ma stade de Mbour jaɓɓa toon Dakar mbiyen Dakar Sacré Cœur ko noonne kadi ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni mbiyen ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Guédiawaye FC kañum ma huccodir e AS Douane ɗum noon wonata ko toon to dingueral Amadou Barry so tawi 17 heures yoni ceerno Saydou Ba ko ɗum tigui woni ko tonɗen tongude ko yowiti e 19e journée Ligue 1 sénégalaise. Seydi Diang sen gummima toon to leydi sénégal ma en jaɓan toon to leydi france kalen ko fate ñalngu no capantati e goho ɓiiju ko fate ligue 1 mo dowla france ñande aset ko dijon kañum tigui jabboto marseille ñande alet ko guingan ko kañum jabboto bordeaux saint-étienne yilluyo nantes metz yilluyo strasbourg 3 jaɓɓo nice lille jaɓɓo amiens caen jaɓɓo montpellier lyon jaɓɓo toulouse sen gummima toon to leydi france ma en jaɓanen toon to leydi angleterre taw yen toon ceerno bouyiso haalanen ko fate pottidde jogorde waɗede mo dowla ligue 1 ligue premier ligue mo dowla angleterre. Allah jaramo a jaramo Saydou Abou Ba Seydi Ba jaam ñalle maɗa jaam ñalle moon weltare ɓuɓɓe fulɓe andu diine ma jaam ñalle moɗon fedde heblo sukaɓe afrique eɗen goni e kabaruji meɗen coftal ɓalli puɗɗortoɗen ko toon to angleterre 32e journée capantati ɗiɗiyem journée crystal place ma jaɓɓo liverpool janggo so Allah haaji samedi sanga 11h30 temps anniversaire newcastle ma jaɓɓo Huddersfield manchester united ma jaɓɓo Swansea watford ma jaɓɓo bournemouth west brom ma jaɓɓo berlin west ham ma jaɓɓo southampton Bridgestone ma jaɓɓo Leicester Everton ma jaɓɓo Manchester City Arsenal ma jaɓɓo Stoke City Chelsea ma jaɓɓo Tottenham ɗum noon ko dimanche so Allah haaji e gardini doggol ngol ha joni ko City ardi ene jogui toɓɓe 81 hono 81 point rewi hen ko Manchester United ne jogui toɓɓe 65 rewi hen ko Liverpool ne jogui toɓɓe 63 nayabo ko Tottenham ene jogui toɓɓe 61 ko ɗum ɗo wonno ko tongannoɗen men kabaruji meɗen coftal ɓalli toon to Angleterre Saydou Abouba mi hokkitma ɓoggol ngol. Seydi Sow ceerno Bouye Sow sen gummima toon to leydi angleterre ma en jaɓan toon to leydi espagne kalen ko fate 30e journée walla mbiyen ñalngu capantati
Liga mo dowla Espagne ñande aset ko Gérone FC kañum jabbato Levante. Celta Vigo yilluyo Athletic Bilbao. Las Palmas jabbo Real Madrid. FC Séville jabbo FC Barcelone. ñande aset ko Espagnol Barcelone jabbato Alaves. CD Leganés ko kañum jabbato FC Valence. Villarreal ko kañum kay yahata ha ton to Malaga. Real Sociedad ko kañum yilloyto Eibar. Atlético Madrid ko kañum jabbato La Corogne. ñande altini ko Getafe huddata ñalngu ngu jabbo oɗo équipe biyeteɗo Betis Sevilla. sen gumima toon to leydi Espagne ma en jaɓan toon to leydi Italie kalen ko fate Serie A mo dowla Italie jabboɗen ceerno Bouye Sow. Allah jaramo a jaramo Saydou Abouba a ɗaccani kam ha joni ɗum noon minawma toon to Italie 29e journée nogase jeenayi journée samedi so Allah haaji Bologne ma jaɓɓo AS Roma. Cagliari ma jaɓɓo Torino. Atlanta ma jaɓɓo Udinese. Genoa ma jaɓɓo Spal. Inter de Milan ma jaɓɓo Lazio Vérone. Lazio ma jaɓɓo Benevento. Florentina ma jaɓɓo Crotone. Chievo Vérone ma jaɓɓo Sampdoria de Gênes. Sassuolo ma jaɓɓo Napoli. E matche ɓurɗe tentude sanga 18h45 samedi ko Juventus AS Milan. E gardini doggolngol ha joni ko Juventus heedi yeeso ene jogui toɓɓe 75. rewi hen ko Napoli ene jogui toɓɓe 73. rewi hen ko AS Roma ene jogui toɓɓe 59. ko ɗum ɗo wonno ko tongannoɗen men kabaruji meɗen no coftal ɓalli. Saydou Abouba a volante en. Seydi Sow ceerno Bouye Sow sen gummima toon to Italie ma en jello leyɗele Afrique duniya walla kadi toon to leyɗele Europe ha États-Unis ko fate keblugol ko wiyete kuɓeri mo windere jogori yuɓɓinede e lewru juin hitande ujunnaji 2018 jabbuɗen ceerno Djiby Dieng haalanen ko fate ɗeɗon pottitte. noon tige ceerno Saydou Ba no mbiruɗa ni ko noon tige pottite cehilagal kam e pottite ngam keblanogol kawgel windere jogolngel wadde nde ɗo hitande gonɗen toon to dawlaji risi waɗino tige ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen jencude muɗum noon ko niyete lelori Nigéria kañum huccodirno ko e Serbie ko Serbie noon foliɓe loggi ɗiɗi e ndiga hakkude Argentine kam e ɓeɗo ganduɗa kañum goni Espagne ko Espagne noon samti Argentine hello musgo e yeeso mbiyen noon loggi 6-1 dewlaji dontude Amérique hakkude muɗum e Paraguay ɓe kon ko dewlaji dontude Amérique noon fooli Paraguay loggol gotol e ndiga. Maroc kañum huccodirno koye ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Ouzbékistan ko Maroc fooli ɓe loggi ɗiɗi e ndiga. hakkude ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Angleterre e ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Italie ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel ɗekki ndiga e ndiga. hakkude Australie kam e Colombie Belgique kañum huccodirno koye Arabie Saoudite ko Belgique noon fooli ɓe loggi 4 e ndiga. Pologne hakkude muɗum e Corée du Sud ko Pologne fooli ɓe loggi 3 e loggi ɗiɗi. ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kañumen goni Allemagne hakkude muɗum e Brésil ko Brésil noon fooli Allemagne loggol gotol e ndiga. Luxembourg kañum huccodirno koye Autriche ko Autriche noon fooli ɓe loggi 4 e ndiga. Roumanie hakkude muɗum e Suède ko Roumanie fooli Suède loggol gotol e ndiga. Slovénie kam e Biélorussie ko Biélorussie noon fooli Slovénie loggi ɗiɗi e ndiga. hakkude Namibie kam e Lesotho ko Namibie tigui fooli Lesotho loggi ɗiɗi e gotel. ko wona ɗum ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Côte d'Ivoire hakkude muɗum e Moldavie ko Côte d'Ivoire noon fooli ɓe loggi ɗiɗi e gotel. Hongrie kañum koko fiya taw fi ɗum ko Écosse loggol gotol e ndiga e ndiga. hakkude Bosnie kam e leydi Sénégal ko wona ɗum ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Tunisie ko kam jaɓɓino ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Costa Rica ko Tunisie noon fooli ɓe loggol gotol e ndiga. Égypte mo Mohamed Salah koko fiya ko Grèce fi ɗum loggol gotol e ndiga. wona ɗum ko Burkina Faso kamne koko fiya loggi ɗiɗi e ndiga fi ɗum ko Monténégro. Azerbaïdjan huccodirno koye Macédoine ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel. Suisse ko kañum huccodirno e Panama ko Suisse noon fooli ɓe loggi 6 e ndiga. Monténégro hakkude muɗum e Turquie ɓe mbaɗi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Danemark hakkude muɗum e Syrie ɓe mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndiga. ko wona ɗum ko ɓeɗo ɓe ganduɗa kañumen goni Kenya kañum huccodirino e République centrafricaine e wonto noon ko République centrafricaine fooli Kenya
loggi tati e ɗiɗi France hakkude muɗum e Russie ko Russie woni leydi joguni jaɓɓade ngel ɗon kawgel Russie kadi fiyama kadi lawol gongol ko France noon fiiɓe loggi tati e gotel hakkude Irak kam e Syrie ko ɗekki gotel e gotel Iran ko kam fooli ɓeɗe ɓe ganduɗa kañum goni Algérie loggi ɗiɗi e gotel ceerno Saydou Ba ko ɗum tigi woni ko kemnoɗen tongude ko yowiti e pottude cehlagal bannoɗe ñande nogas e jeeɗiɗi ko yowiti e keblanagol kawgel windere ngel wadde e ndeɗo hitande nde gonɗen. Seydi Diang ceerno Djiby Diang sen gayni ko fate pottite bannode tonto leyɗele duniya ko fate keblugol kuɓeri mo windere ma en jaɓan tonto Allemagne jabɓuɗen ceerno Bouye Sow ko fate liga mo dowla Allemagne walla kadi mbiyen Allah championnat mo dowla Allemagne jogorɗo yuɓɓinede ñande aset e alet. Saydou Abouba jehen toon to Allemagne 27e journée nogas e jeeɗiɗi journée Hanovre ma jaɓɓo Leipzig Bayer Leverkusen ma jaɓɓo Augsbourg e Stuttgart ma jaɓɓo Hambourg Hoffenheim ma jaɓɓo Cologne Schalke 04 ma jaɓɓo FC Fribourg matche ɓurɗe tentude ko Bayern Dominique e Dortmund sanga 16h30 samedi janngo so Allah haaji Hertha Berlin ma jaɓɓo Wolfsburg Berem ma jaɓɓo Francfort Mayence 05 ma jaɓɓo Borussia Mönchengladbach e gardini doggol ngol ardi ha joni ko Bayern Dominique ene jogui toɓɓe 66 rewi hen ko Schalke 04 ene jogui toɓɓe 49 rewi hen ko Dortmund ene jogui toɓɓe 48 ko ɗum no wonno ko tongannoɗen men toon to kabaruji meɗen toon to Allemagne Saydou Abouba mi hokkitma ɓoggol ngol. Seydi Sow ceerno Bouye Sow ko ɗum ɗo wonno ko min tonganno on e kabaruji men e ɗemgal Pular walla mbiyen e ɗemgal fulfulde to leydi Italie yantude Angleterre e Allemagne ko ceerno Bouye Sow to leydi Sénégal yantude pottiti cehlagal mo windere jogorɗo yuɓɓinede e lewru juin ko ceerno Djiby Diang e hufirde haalirde ɗo ko musidɗo moon Saydou Abouba yo jaam Allah hiranen.